mo belɗa fof innira inde kay ɗo neɗɗo wela fof hay sohno coosoho wino ni andi coosoho wiyanoma ene wawi nangude nayyi ko bawɗo ɗum nagge tan ɗo hawre ngaari anda fof tan kanum nangata liɓa o hawre ngaari tan nde ngaari ndi bondi ɓe mbimo denɗi so o reno ndi ɗo ngaari o wimi renta kanko ngaari ndi o nangi fof ko tot o nangi ngaari tan nde ngaari fewtimamo ko wimo e leydi tal o faɗɗi ko faɗɗi ho o nawa l'hôpital o wuri noon hawo nawi o meeɗa yiide l'hôpital o meeɗa yiide lampaji kuura o anda heɗuɓo ɗe gueɗe fof anda ɗum kanko andi tan ko nayi makko e ladde joni noon o waɗa traitement hawo ɗifti tan o yi lampaji ne kuuɓa o yi rewɓe ne mbaɗi comci daneji ne carwomo ene namdomo ko yiɗi o yiyomo senga butilaji o yi o rokka ñamele belɗe te o hay goto o ala dentité ɓe mbimo no mbiyataɗa o yi kanum de sinno koto aduna to mbiyatanomi ko yar kono taadi Allah addi kam haa ɗo aljanna ɗo joni kam ƴeewane kam inde moƴƴata tan oɗon mbawi wiide mi Sirif Hammadel Habibou walla mbiyomi Sarif Abba kam mi ummo saɗa hoota galle cikkatama ta ko aljanna gonɗa